أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. bandiraɓe ɓe dental ara andu juluma nonne bandiraɓe men ɓe bandam ara andu diine maɗa, nonne dendagal dente ɗo yewtere nde ene yetto. Min calmini moni kala e mon, min juurima ɗum, min jafnima ɗum. Eɗen ngara e windande men ñalawma hande, ma jaafoɗon ñalawma ɓennuɗo o windande men arani. Liggey o suwa rewde lawol taw ko liggorte ko nde wonde suwa rewde lawol, ɗum noon ma ɗaccon hen haqqe. Ɗum woni bindande men ɗe fof ɗe gardani no ɗe ponno ardude ni, ko en ɓamti en jiɗa bindande mbasa arde. ɗum woni eɗen cippira hen feere fof mate eɗen gadda windande. Joni windande men sariyya nde ko nden garaten e mum. Windande men ko fati e nelaɗo nde gonɗen ko e ƴewde no mbawerten ɓamtirde windande nde so Allah jaɓi. Ɗum noon amin ñaagi on hen yaafuya tigi rigi. Windande men ñalawma hande ko e damal kesal nataten. Ene moƴƴi noon batten haqqille e damal ngal no feewi, nde wonde koko jolanta moni kala. Damal ngal haalata koko faati e maayde, no maayɗo waɗante mon fof ɗum ene wawi jolande ɗum tawa ene anda no waɗata. No maayɗo lootirte ma en jangoy hen, ma en jangu hen no maayɗo hasnirte, ma en jangu hen ni so maayɗo o ene ndaari hodde e joomum no foti waɗanede, so yeehi ha o hooti e joom makko no foti waɗede. Forɓe hedde e maayɗo o ɗum ma o haala hen, ɗum o adoto haalde e damal ngal so en natani golle ɗe, koko faati e lootugol maayɗo, kasnugol mum, juurgol mum, ubbugol mum, bandiraɓe heedoɓe hen. Mi howar ɗimmo o haalata hen koko faati e jookli julde maayɗo e sifa mum no wayata. Ma en jangoy e nder damal he, so en ndewindima damal ngal, ne moƴƴi rewindene kadi heɗotoɓe ɓe mbasa woppude bindande ɗe patoro ɗum en. Ma en kaaloy hen ha joni gueɗe goɗɗe ko yiɗa e maayɗo o no waɗante so ndaari maayde no foti waɗanede. Ma haaloye hen alhaaliji goɗɗi ko ganduɗa fof ruttoto ko e maayɗo. ɗum noon wadde ene moƴƴi yimɓeɓe mbatta hen haqqille no moƴƴi. So Allah newni bindande ɗe mbawi yaade to YouTube to, so ɗe majjirima e téléphone ne, sa yeehi YouTube kam ɗum kam aɗen toon tan, nde garɗa fof aɗa wawi heɗade. Kadi ene waɗi sifa mo ganduɗa ene newnana neɗɗo o to YouTube taw. Téléphone sa télécharge ene yawa hewde, kono YouTube o sa udditi YouTube tawde ka aboniɗo, windande nde so nde ari ma yiɗon ko wayno fléchel ɗo hollata ma aɗa wawi jangude windande nde taw a ala connexion. Kono noon ɗon ɗo kuɓɓuɗa ɗum aɗa jogui connexion ɗo, a ñoƴƴata e ngel o télécharge windande nde ha gasa. Ko e gandi YouTube he windande nde moftoto, tawa kala nde uddiɗa YouTube aɗa wawi yaade keɗoɗa windande nde haysa ala connexion hankadi. Wonande mo hewani connexion no feewi, ɗum ɓurata yawde tawde connexion o ko joguiɗa ko ene yaawi seeɗa, hayso megaji ɗi kewani. Sa udditi tan ñoƴƴu ɗon, sa ñoƴƴi ma o télécharge ane windande nde ha gasa. So nde gasi hankadi sa yiɗi itta connexion o aɗa wawi heɗade nde jiɗɗa foof. Ɗum noon ɗum kadi ene walla. O haalanta en ko ardi e ko faati e ndeɗo windande ko alhaali goski. Ene wiya aljanazatu walla jinazatu, ene jogui ko serndi ɗum. So wiyama janazatu fanda hen ko maayɗo o, ko inde maayɗo o.
so wiyama jinaza non faanda hen ko inde goskiki do maydo o lelnaado so goski mum so leso mum dum wiyete jinaza omo haalana en non on sifa maydo so mayi holko waddi wadanede ko addani kaado haala arde do joni en bennino kanko jom deftere o nde o gayni haalde alhaali juulɗele baɗɗiɗe tawa waɗɗi koye moni kala juulɗele joyɗe o haali sunnaji ɗi ganduɗa ko baɗɗiɗi e moni kala o natani joni haalde ko ɗaɓɓa e hellifaɓe koɓe mbaɗanta maayɗo tawa ko ɗaɓɓugol keƴe so woodi daraniɓe ɗum fukkima e heddiɓe ɓe ɗum woni ko harujina na wonande maayɗo ko wayno lordemo hasnudemo juuldemo e ubbudemo o haali ɗum e ƴiyal deftere he kanko joom jawahiral iklil o wi fi wujubi ghuslil mayyiti bi mutahhirin walaw bi zamzama wassalati alayhi ghuslil mayyiti o e assalati alayhi o wujubi o fi wujubi o wujubi ghuslil mayyiti bi mutahhirin walaw bi zamzama wa fi wujubi salati alayhi ɗiɗo ko kifaya o fardu kifaya joni non bete fi wujubi ghuslil mayyiti bi mutahhirin walaw bi zamzama wassalati alayhi wa sunniyatihima khilafu mbete koko waddi so maayɗo maayi o loote taw ko baddogol keƴe so wodi daraniɓe loddemo tan fukkima e heddiɓe ɓe mbete lootedemo nde koko waddi ko lootirte ko tawa ko hunde laɓɓinore kala ko wawi laɓɓindemo hayso ko ndiyam zamzam ndiyam mbiri jamjam enen mbiyata noon hayso ko ɗam fof kam ko yo ɓandu ndu laabtan e juulde e makko kanko maayɗo kadi juulgol ngol ko farilla keƴe so woodi daraniɓe tan fukkima e heddiɓe ɓe mbete ko ɗum baɗɗi ɗum baɗɗogol keƴe walla ko ɗum sunna khilafun lural woni hen ko selli ko ko ɗum baɗɗi ɗum baɗɗogol keƴe tawde noon mbiɗen baɗɗogol ngol ko baɗɗogol keƴe o nandidini ko arata ko e baɗɗogol keƴe he tan kono wona to luural to ɗum natani e luural he ɗum woni ka dafnihi wa kafnihi ka dafnihi ubbude maayɗone kay ene waɗɗi baɗɗogol keƴe luural ala hen ko ene waɗɗi maayɗo kay so ubbaka lornata yumɓe wa kafnihi hasnudemo hayso ko fiilde makko tekke ha daña no ubbira ɗum ɗone kay ene waɗɗi baɗɗogol keƴe ɗiɗo ɗiɗi luural ala hen ɗi nandi dina noon koye kifaya cuuɗiɗo to fi wujubi ghuslil mayyiti bi mutahhirin walaw bi zamzama wassalati alayhi wujubi o taw ko wujubu kifayya so en pamirini haalaka joni noon jangen windande men ceerno wi fi wujubi ghuslil mayyiti yo won e waɗɗade lootde maayɗo lootirde maayɗo noon bi mutahhirin ndiyam laɓɓinojam ndiyam ɗam ganduɗa aɗam laɓɓina ndiyam laɓɓinojam kam tawa ko ndiyam woyndu walla ko ndiyam maayo ceerno wi walaw bi zamzama hayso ko ndiyam mbiri jamjam fof kay yo won laɓɓinojam tan nde wonde ndiyam mbiri jamjam ene laaɓi sabu ene salligine ene wawi ittude taƴere wadde noon ene sella hayso ko ɗam lootire maayɗo kono won wiɓe ala ɗam lootirtake maayɗo nde wonde ko ɗam ndiyam tedduɗam lootirtake maayɗo
woni wa ashara bi walaw li qawli ibni sha'bana on wi ko la yajuzu ghuslu mayyitin wala najasata bihi dagaki lotirde maydo dagaki lotirde sobe e ndiyam mbiri jamjam hol sababu li tashrifihi sabu teddugol ndiyam dam wa takrimihi won hen bi ala ko ena anya tan kono so wadi basi ala hen ena anya non wadde non en gandi lotirde ndiyam mbiri jamjam nyaawore wonde hen kono kam maydo o ko lortetedo hayso ko dam ndiyam dum ko tengtinde kam ko poddo lortede walaw bi zamzama wa fi wujubi salati alayhi non ko kifayatun fihima julde de e lodde de ko e fardu kifaya mbete ena waddi kadi julde maydo dum ko gawlu sahanunin wabni najin wa alayhi al-akthar wa sahharahu al-fakihani mbete ena waddi julde maydo ne walla wo sunniyatihima mbete ko di cunninaadi koko waddi walla koko sunnina khilafun lural woni hen en kaali ko jicci ko ena waddi baddogol keje on nandi dini e waddade baddogol keje tan non o wi ka dafnihi ko ni ubbude maydo one ena waddi e baddogol keje maydo so mayi yo ubbe ko yidi fof o wona wa kafnihi hasnude maydo kadi yo hasne so tawi maydo mayi yo fiile e tekke ubbe wata lazama di nyibdi non kanji didi ubbude nde juulede nde e lorede nde juulede nde e lorede nde dido didi je di nyibdi di njaadi di certata kono non won ko foti faamede don kanji didi di njaadi di certata hakkunde ubbude nde hakkunde juulede nde e lorede nde kala lorado yo juule kala juulado kala lorado yo juule kala mo ene juule yo taw o lorama ndeke so tawi o loraka tan o juuletaake kono won ko foti faamede do so loraka o juuletaake ko tawa de lorngal ngal wana baddino ngal e makko so tawi lorngal ngal waddima e makko kono non won ngantu fali lorngal ngal waawani wonde o tamne so tamnama o juule so hay tama muya o waawa wonde o juule tawa o loraka woni mo loretaake ko waylo cahudindo e wolde on loretaake wadde on juuletaake jooliido yiira bandu ene boni waawa memade podden ko tamdemo en baawa tamdemo omo juule nde wonde odo so wonano yolayru ndu lorede mo nde ko alay sabu wadde odo hadi dum lorede ko ngantu gondo e bandu o ndeke odo ta lazama o nawarani odo gondudo e rafi bade o eno bandu ene wadi puje waawa memade en baawa tamdemo ene hula hade rabde en baawa tamdemo en baawa loddemo ndeke so wonano odo rafi kadi ko lotetedo wadde non odo ko juulatedo maydo e wolde ono on kay hayso bandu ene selli on kay ko sariyya hadi dum juule lotede gila atan wadde ko sariyya hadi dum juulede dum woni nyaawore kaado haala ma en garoy hen jaajñoden so Allahu lamdo o jabi on saha jokken windande de ko don bamtirten hande ko do kaalaten windande men en jida junnade hen no feewi ngam ha yimbe be mbaawa rende ko arata hen ko den nyaago yimbe be tan non be mofta bindande de so dum ala kam be batta hakkillaaji mabbe to YouTube to so bindande de ngari ton be mbaawa rende de ton ade deggondiri sa naati e der hello he so tawi wona tan gaa e dum do he kaalata
sa abonima e hello he ari a naati to nder hello to ma taw bindanɗe baɗanode ɗe fof ko adi korka ha joni kanji fof aɗe deggodiri toon aɗa wawi heɗade ɗe toon sa gayni kadi goppaɗe toon tawa ɗe kebbinani gandi téléphone ma so ordinateur joguiɗa aɗa wawi yeɓirde ɗum ɗo jiɗɗa fof aɗa wawi yebde ɗum hay sa serte téléphone mo joguinoɗa o sa yeehi toon tan ma tawɗe toon ɓuuri yajji ɗum noon mi salmini moni kala yo mon mi juurima mi yafnima ɗum noon no fewi minen banggueji amen min jaafima ko Bocar Ahmad Diop to Nouadhibou amin mbiya on ketki jaam on jarama